Allez, coucou mes amours, assalamu alaikum. Tanti ndaare. Oy ko mara boni wo temme. Yaltine. Allahu akbar. Musidɓe hoɓɓe amen ɓen ari lootike ɓe heɓaali ko ɓe watto. Est-ce que heɓayno conci boobo ɗon tanti? Ay min Hamidou njanɗi sakko inne ɗuma. Conci makko ɗin fof mi ko conci boobo ngoy taw maapini. He. Ndaare. Ye ɗum no njanɗi tanti. Ko ɗum ɗo heɗanay ko majjum. Koye ɗo fof heƴe. Eyi ko marabu ni o temme. Koye ɗo heƴe. Kun ɗon kadi min alhamdulillah. Min ɗon koye ɗon pilo verji ɗi. E fi boobo heɓaaki. Anndaale ɓeyɗo ko woni ɗo ka quartier ɗo ni. Ani mama ɗo ɓiɗɗo makko on janndin. Oh, on ɗum ɗo he'anay mo. Ɗum ɗo ɓeyɗo fof heɓi ko watto. Ko fii boobo. Ye. Musidɓe hoɓɓe amen ɓe sigon ɓen ɓe ñaami. Ɓe lootike, ɓe ñaami, kono min heɓaali taw ko ɓe watto. Et en même temps kadi, musidɓe, aidez-moi, je vais les ramener au village. Okkoren ɓe ko ɓe ñaama, maaro, nebban, e ndobbo. Okken ɓe kadi coggu dépense ji maɓɓe ɗin, ɓe tabita ka fulawa toon, ndaaren sen darnanay ɓe chambre gooto e salon, ma deux chambres e salon. Ɓe fof ko jukkuɓe ni, ɓe yalti ɓe yehi Conakry. Ɗum ɗo fof no moƴƴitanti. C'est très bon. Non kala moƴƴani jiwu njannon ko. En ɗo fof ko alhamdulillah. Jiwu njannon ko ngo heɓi ɗo kañum. Eyo, ɗum ɗon kadi heɗanay ko ma jiwu. D'accord. En non ko mara boni o temme. Hay pay ko ngorun ko. Pay ɗum ɗon kadi pay ko ngorun ko. Ɗiɗo conci fof ko musidɓe aradaɓe ɗum ɗo leyɗe Porto. Eyo, ɗum ɗon kadi no moƴƴi. Si min suɓi, min waɗi ɗum ani fof ɓoy ɗum ɗo ni ko goɗɗum ngol ruttuno ɗo. Sikkoy kono mara boni wo temme ka. Pay ko ngorun ko. Heƴe, ɗum ɗon kadi heƴe. Ah, na hino. E yaade holle mbeɗo joom heɓi ɗiɗo conci fof. E an kadi. Non kadi no moƴƴi, ha? Non kadi e nayi goɗɗo e maɓɓe tanti. Alhamdulillah. A jawa winduno ande ka jande? Alluwal ngal. O yiiti ngal? Aw. O winduno ka o windaani? Très bien. Goɗɗe maɓɓe watte toon noon, jooni jiwon ko. Yaa ko tuubeli ɗiɗi. He, may to, may to, may to, may to. On jannguno ka on janngano, winduno. Hey, hey, ko toon ɗa yaade? Eyo, ɗiɗo conci fof ko laɓaama. E an ƴettiɗa 2000, an ko an arduga. Sonde yalan poore buloji ɗi, ɗiɗi ñañi ɗi. Dogu, itta lan ɗo. Min nama 1000 francs ɗi, sona ina 500 ɗi. Voilà, ɗum ɗo kala. E may ɗon ɓe suɓa ɓe watto ɗo, alhamdulillah. Imme ɗon, kon to yaa ton. Ko be mo nde tindiya on ka. A gayina non ndiyam. Addi ɗo. Hi? Sa e kala yarde. Sa gayni waɗi aka poubelle. He? Yaltu sonno yalan pooreji ɗin. Konto na addani deftere? Honto? He kan. Kalina ɗum moƴƴara cita deftere nden ni nan. Addana yam pooreji ɗin doga tinna. Immi. Musidɓe, alors on va ouvrir aussi. O yi ɗum ɗo. Partenaire ɓe, ɓe Amérique kadi addani en ɗum ɗo. Tanti Aissatou ɓe addunoɓe ɗo. Donc o yii, haray kun ɗo poore on no woɗiri ɗo ni ha joni min naɓali Conakry. Min tigi mi naɓoray kun Conakry. Mi na amen jonna duwaɓe hendade ɓen kun ɗo poore on kankun ni. Donc haray noon, en suɓay ɗo woni conci, tanti. En heɓay ɗo gasa conci. Jippo! Fii boobo. Ɗum ɗon njanɗi boobo. Njanɗi. Kono ndaaro. Ndaare koy kumɗo. Ko boobo jiwo ka. Njanɗi yo. Fonte Europe ɗo. Waaw, là-bas fou. Fonte mo tanti. C'est très classe. Waaw. Kunda waranta goɗɗo e maɓɓe noon ka. Jiwo njangu kun. Wattuga. Waline ɗum. Ni. Ɗo kadi fof heƴata koy. Ye, tanti nange ɗo, nange ɗo mi ndar si mi heɓe ɗo conci fii boobo. Nangire ni ɗo tun ni. Nange ɗo. Ye, ɗo fof ko jiwon kunne. Mi fana ɗo en ndaran ɓe ɗo ko ɓe watto hay so ko han bimbi. Après sendi waɗe tan. Hay, ɓe heɓa. Ay, on si ɓe wattike ɗon jooni han bimbi. Ɗum ɗo en suɓanay ɓe fof kadi pigi labaɗi tun ndaare paɗe ɗe. Ndaare. Ay. Waaw, c'est très joli. Ay. Kon ɗo hawrana ɓe suɓa e ɗon. Jooni naɓe ren ɗin ɗon conci ton. Naɓe ɗin ɗi suɓuɗen ɗon. Ndaare o ɗo kadi. Naɓe ɗum ko suɓuɗen. Kun ɗo kadi hawranay ko ma jiwon ka. Ok. Tanti Awa fii faara mon ɗum udditaama ɗo sendere nani. Waaw, kun ɗon kan no laba moƴƴa no kun ɗo en hawranayno ko ma jiwon. Himmingitu kun tola on kun ne. May ngo watto ɗum ɗon jooni. O watto on pull vert ɗo. Ye. Firti poyi. Firtu ɗon. Ɗo kadi heƴata. Njanti. Tanti ukke ɗiɗa ga. An bimbi. Ara ndaara ɗo ko heƴanta ɓe kon fow. Hara ɓe naɓora e kamɓe Fuuta. Iyo, ndaari tanti boobo. Alhamdulillahi. Ware kun ɗo. Ƴetten e watteɓe kadi kun ɗo pampers. Ƴetti sen mi son yalan pampers. Dogu, dogu. He, ɗe timbuɗi. Jogo feere. Tanti no gasa koy sen ndaari no heɓay ga tu ma conco e boobo. Hino ɗo, hino ɗo kadi, hino ɗo kadi, kun ɗo kadi ka. Doy sonno yam mi wi pampers 5000. A kuri watta ɗum ɗo. Isu kaɗuma to huɓɓini. Ɗo kadi gulla ba fuu. Ɗum ɗo wallin ɗon ta ukko. Acce walli noon ɗum woodi onon kadi. Ƴetti kayeji ma ɗin, ƴettu kayeji mon ɗin. Ndaare kunno kadi fii jiyon kun tanti. Haa miɗo walli ɗum an kadi ye. O bugorike to tani ƴetten ɗum ɗo ma en acciren ni jooni an bimbi. Ukki ɗin coñi ka poore ɗo. Papier. Ukki ɗin coñi ka poore ɗo. Mukku ɗo kadi. Tanti ɗo fi bobo, ndaare sila. Hey, te yawla nani min a ƴetti coñci ɗi ukka ka nder poore. Tanti ndaare oɗo, hey, no ɗo. Ɗum no njanni. Ko bobo on jiyo. Wani ɗum ɗo. Ko bobo on. Haa miɗo accutu ɗum an kadi, ye? Subhanallah. Hokku bobo on ko nan. Bobo. Tanti may noon jooni ɓe sango mi arta mi waalo mi ronki. Pampir on jiɗum ɗo may. Andi Pampers ɗi. Kon ɗo kota ɗum ɗo ko ɗum noon to mélange tanti. Ɗum ki bobo. Ɗum ɗon e poore o. Addi ɗo. Kon aɗɗo coɗɗi. Haɓɓu ɗo ronduɗa may. Tanti mañe wata naɓdugol ɗum ngel ɗo nde ɓeɗo naɓa pepe koye naɓay. On va gagner en temps mo mi artami mi ronki gila ñalawma la yewre ɗe koyɗe am. Hey kan ɗe tiɗe paɗe naɓira to. Konto da yaade an. O mana o suude. Ko moni yaalande? On mbi chambre. Haami téléphone on no taw. Honno? O na noon wona o yawtuɗo noon ko yawɗo. Ko ɓe an jooni Allah jogi. Ha konto waɗɗo. Acci acci waɗi ni. Seke mi faalagoy taw e yawtanti mahin taw. Mahi mi miɗo ronkini mahi. Ƴetti bobo ha mi yara. A sali? Awa daro. Mahi mahi. Hey. Jaɓen no tanti yay sai jawa en ala ɗon ga. E tibo banni o. Jippo may bammo ara lege. Hey. Si a jokki lan jemma ɗo. Hey, ɗe tibo ɗum. Jippinamo ali ka won ɗo ami yara. An ngal non sa tawi ɗum peti tawa mi ga. Wala musidɓe o yi pousse pousse e maɓɓe koye ɗo. Ye ko o pousse pousse ɗo maɓɓe ngini ko ma watta. A jaɓa wonno an yajde mo to ha ɓe ngana nani. Woni ka dambugal o miɗo arde. Saɗa hooli hoore ma traverse. Hande la joska poogo. Ɓe ñaama e pam. Nangi bo. Ari ɗo. On ɗo e faɗi mo ɗo. Pan ari ɗo e ari ɗo an. Addiɗo. Piya tati. Ha mi yara. Ye. Hande gila bimbi koyɗe an ɗen no jindude. Min mi anda hande ko on ɗum kan. Mi fowtaki few. O jaɓali. Yo min yew may. Ye. Allahu akbar. Min heɓani ɓe ɗo coñcoy seeɗa ɓe ɗe naɓude ɗum ɗon musidɓe. Teddugal e moɗon on fof wallite lan musidɓe, on va les ramener au village. Fi Allah mawɓe o si mi natti ɓe Fuuta. Mi jonnaɓe ko ɓe wona haray ɓe annda ko mi jeri. Ullana miɗo anndi ko mi jeri. On va partir. Ye, boban o mi annduno. Mi annduno a piitoto. Ɓayna mi ngine mahi, mahi, mahi. Fokkiti sigo ye. Hatta, oui. Babe. Kadi ko ɗo mi woni wonde ha joni. Baba. Ay fi. Yaafe hari miɗo ka suudu to. Aw. Bobo nga joni walaki. Allahu akbar, regardez. Min ndaari ɗo conci seeɗa. Imme tun yon baba yaafo ɗo. Bobo ɓen gooto maɓɓe ɓornaaki. Ko ni no wayirani ɗon Konakiri tanti. Allahu akbar, wallini ɗo. No ɗo ba. Tanti ɓanne ɗo wattano lan bobon, pampers suñi ɗuma. Adoro ɗen bobon taw nani. Jiw. Ey jam. Ko no inneteɗa? Fatmata Binta. Binta bébé. Ɗay jam firti ɗum ɗo. Doyi tan kayɗe yanan en ɗo. Yeha kokko yaw, winna kokko min yaw, yaw mo ka suudu tan sise yaw. Winna kokko min yaw. Immo ka kayɗe ɗum to ɗum yanu e ma. E po bobo nanta. Yo kokko ina yaw. Oy. Désolé. Yo fonto, fonto robe ma. Lañi live go laɓɓu wo ɗum waɗa hoore ma. Tanti watte mo taw pampers on, o watti mo. Hara on seerinaali. Immo ka kaaƴe ɗon, nanu. Nene bobo wattaaki. Ene tanti. Ko ari watto ɗon haa jooni conci ɗi. Hey. Kono yo tanti. Onon tigi ay mi modi. Tanti imme watto ɗon onon kadi. Imme. Ɓorne ka. O ino conci ma. Ni conci makko ɗi no gaɓe ɗen addani ɓe ɗo. Fontiɗi conci ɗan aje ndarana ko hawrata ko payko. Immo ɗon ampo ɓe. Ndara ko hawrata kon ɗo. Nene bobo. Bobo ma no changé ɗi. An kadi immo wattuɗa ɗum ɗon fii Allah e Nulaaɗo. Waɗa ɗum ɗon dogu dey. Hay so ko ɗa yaɓuɗa ɗum wattuɗa ɗon ha moƴƴa. Bobon, bobon, tanti ɗum nanemo. Immo ka kaaƴe. Kono robji ɗon ton uddutu ton. Ko ɗon ma ɗo robji no ton. Allah. Mi annduno, très bien. On keɓata yewteede hajji, haali Amidou an. He ardu ɗo. Ko ɗo. Mo sikkude. O muynay woni he. Hey, mi ɗon. Ye Amidou. Acciti mo wara ɗo. O yami, ha. Hala ko mi haalnani mo yo accu. Fanko. Fanko, an ƴewtana lan ɗo. Fanko. Ari Mbambe. Accam, accam, ando weldi ta. Waali, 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 waali. Waali, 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 waali. Waali ɗo, waali ko ɓaawa. On itte ko yo robu ɗon tanti. Ɓe ittu on ɗon few mo. Itte robu on non kadi fii Allah wattu ɗon non kadi no laba mi jeeji on. Accu fanka yo Hamidu nana. Fanko no ay. Yoto nan fanko bébé. Jiyo ittande wattane lan o diuntu. Mo watti kun ɗon boobo ɗon taw. Joni noon gorko ɗon pay kunkun. Wattu ɗon. Yaawen seeɗa. Jiwum wattu doloke ma taw an kadi. Ɗum ɗon mawɓe heƴanay ɓe koy. Heƴana mawɓe tan ti complet basin mo joni on doloke on watta hoore. On addora lan complet basin ɗon. Awa joni baaba watte ɗum ɗon e complet basin on ka sanso ɗon nani. Ɓe watto simis mo ko baabe. Awa jonno ɓe ɗon mi annda de si ɓe jaɓa. Accu ha mi ɗum. Ɓorne noon muy noon bobo. Yo ɗayno ay ɗon complet foti ko waaw. Yii. A kum dolo ko mana foti e jiwun jiwun e ça va. Jiwun. Tanti onon kadi itte on rob. Yee. C'est que ene jiyo ko a woni jankaade o boobo ne. Ko a woni jankaade o boobo penu ne. E tanti. Hakkude ñalla non o ɓiɗɗo mon ɗo le naata e lekko. Tuuba ma ŋabbe. Jiwo an kadi mo wattuɗa dogu ne. Immo, immo. Tanti fanku accirni Hamidu. He? Non, min mi yii goɗɗum hande. Tanti watte dole comuñ non boobon. Eyi he. Hino ɗo wat tan. Immo, immo. Kono wattorte ko pagayi um foti kun non. Gayno wattu ɗon kadi taaro. Yo, ko no lababuji ɗum ɗo, watten ɗon. Ɗon ko free, ɓeyɗo ko ni wattorta, har ko nayon seeri. Ko nayon seeri. Yo, watten non ɗum ɗon, hino ɗon. Ay no laba, ko free, hino ɗon tikkawol ngol, tikkawol ngol taare. Muyi non boobon. Jiwum fontu koyɗe ma ɗen. Habbe mi adde ɓira ño fontu koyɗe ma ɗen, fontu, wata yelan tanti, joni mo bobo wattano lan bobo ɗa tumban, jiwum ko wattaki tuuba. Ene bobo yaawu seeɗa. Tanti taare hoore mon ne. Bobo no wulude ɓe ngala koye ndaarde. Iti ko dattiɗa ko. Ndaar mo ɓorno datto. A ɓornike ha moƴƴi dattoɗa. Heyti ɗum no ñima. Hitte ɗin coñci tunɗi ɗon few. Muynine bobo on, muynine bobo on tanti. Ndaari no fotirɗon ni. Ndaari no ɗum ndaara. Tanti junɗo jiw wattaki bo, waɗi ɗum e makko. Jiw, imo, imo jiw. Imo wattura. Ɗaɓɓane lan mo tuuba ɗon, hay so ko lawon. Hay si ko lawon ko ngoyno ñandi yo wattu tun. En ɗo ko lawon tan si. Wattane lan, eyo, wattu kun ɗon. Jonni oro doloke. Mi jonnino mo doloke no to. O rose jo ɗon. On jaaraama. Hambo. Ɓiɓɓe waɗi weeɓe. Ɗum hawrantama. He no hawra jiwñ he, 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 he. Watti. Watto. Ta suɓu conci ɗi min jonnatama ko kaani watti ɗum ɗon. Ko robu non. Ko robu non, ɗum nano labanama. Non, no jannama, wattu tinna non. A ɓorto woni? Ittu butore nden taw no soki. Ok, wattu ɗon. On ɗo wonani no kaani? He. Jak. Na di conci ɗin. Joni baaba ino ɗo conci ɗin nani? Onon kadi sene ka suudu sanjo ɗon. O wayi, i gasi dole ke on. Ndaari no fotini. Nanelle voir ɓe yewtude ɗo ka. Cee. Hamidu accu. E hootay. Wo, wo, wo ko ɓe hootu. Jocinɗo may. Ari mami Bambey. Ari Bambey. Ay. Ay. Mami Bambey. Joto ɗo tinna waddoyan kadi. Naadu ɗin conci ton fof. Tanti o ronko wattugo jiwnkun. Tanti o yehi. Barka nani. Allah yoɓo en fof meɗen. Ye. Allahu akbar. Accu tan. Hamid habbolan. Ye. Non. Bobo ɓen fof waalake sina an. O ƴakkile mango ɗo, ayi. Ko ɗum ari o ɗaano. O, oye. Goɗɗo si ƴakki mango ngon ay? Ari o ngon inano min yo nato waalo. Habbolan, habbolan. Accu ta bonu téléphone an on. Jiyo e. Babama ka. Awa waalo ɗon, no ɓe prépare ko waalo, ɗo ɓe prépare ko waalo ɗon ɗon. Mooɓindir conci ɗin, hino ɗon conci tundi ɗi fof mooɓindir. Conci bureau ma ɗin, ɗin ɗon conci. Mooɓindir. E jiw, jaka. O waylo ko conci ɗi. Tardisi o welto. Weltade ko ni. Weltade. O, a yaa ɗum an ko yeeso. Yee. Ha ko jonno fof kay. Jiw, heppaɗa foti. Jiw. Fatmata Binta. Heppaɗa foti. Lettima e me nani. Yee. A Binta no foti hande ɗo. Pay ko woni an ka ƴettu ko bemma ɓorti ko ɗo ko ɓorti. Peti hey. Ƴettu conci tuɗi ɗi ɗo mooɓindire nokku ngotu. Ko ɗum ɗo fala ɗon accirgol ni yawon kiroti ne. Ay no wekkite, ay. Hi, mooɓo fof. Nene boobo, hono ko sansu ɗon kon tanti? Ɗi conci toon ɗo tuuɗi hino to jonane lan ɗon. Ko on ɗum non ɗum ɗon. Ɓayle nene boobo fof no woni defanoyde, si en heɓi feere darnugol, ko noon defanta maçon ɓe ɓen. On anndi? Hi? Hey. Ƴettuɗo noon dogu chéri, nani? Onon ɗo ko hombo yecci? Na? Onon ɗo ɗiɗo? Woyyo. Nene bobo ngay siwti. Woɓɓe no faala ɓiɓɓe Allah o koɗaade. Nene bobo ɗa yeɗɗi jiidi few. Yo Allah. Ɓe wura, woɓɓe wuraali? Ko, na? Donc ɓe neuf heɓuɗon ne? Waaw. E an kadi. An Cissé, woɓɓe no moƴƴi jiidi ne? Haa hannde on opéraaka? Yeɓe no seedi am mi. Na? Kono ɗum ɗo waɗetaake nani baaba? Yo Allah dandu en si goɗɗum yanti e mum haray moƴƴama en ka laptan nani? On nani? Awa. Baaba o weltike seena mon o mamum ɗo? Waay. E fokkiti dogel sigol. Tan Cissé kam yahay sigol yo ɓe. Ene laawol ngol no moƴƴi hara? Awa, awa. Jooni noon en taalay seeɗa mi yiya ka mi yaw mi waalo min kadi. On acce taalen seeɗa. A mi taalu gootol tan tinata ne ɓe conci ɗi wallo mi ɓe ko ɓe wa. He, jiwum an kadi ɗum ɗo fof mooɓu an kadi. He. Mooɓi, hey, hey. Mooɓi ndi cuuɗi ko suuɗi kon fof. Jaaraama nani. Fatumata, e para mari hakkil, eme, eme, a ñaami, baaba o ñaami, on haari, fotti. Haa miɗo ɗanni nanan ɗum an kadi. Iwtu volume on. Jooni ko ɓayde wallu mon ko kabira mum ɗo fi Allah nelaɗo. Ɓira on. Se hibbi ɗum ɗon, kon ɗum ɗon, ɗum ɗon fof, ɗum ɗon kon ɗum ni ɗum ɗon. Honɗum? To yarnu ɗum bobo nan. Hena ɗon yibbata ɗetti ɗum. Tanti acce mélangeugol piiji ɗin onon kadi. Hey, sa itanan o biberon, parce que ngo ko duwa ko fati, ko fati ngo ndiyaw kan ɗon ton taw. He, biro so muñine o bobo taw han bimbi warbe ngo biberon nan. Muñine bobo on han bimbi biberon ko yo warbe. So on ñamminiri o bobo ɗum ni, on warbali o biberon hiɗon jindata ñe Conakry on ala papo on ala ɓira. He, awa. Biberon on ko yo warbe. He, joni o ɗa mara to biberon han bimbi. Warbe biberon o. To ñammi bobo nde muñine mo ɓira ɗan ɗan biro o haarali tambe bobo on. E tambe bobo ñammino mo hakkunde Allah muyne bobo. Fatumata. Jiw. Ko jiwɗo foti e. E taalay gotol. Aw, mi taalu ka on taalay. Aw, accu mi jooɗo. Accu mi jooɗo min taala. Min kadi no mi ronki baaba. Fatumata ɓinda joɗɗa ɗo mi taalanay. Ar joɗɗa ɗo mi taalanay. Joɗɗa ɗa yeeso ɗo. Baba non kadi on sanji ke labama ka. Ɗo na Dalabani. Ko ɗo wiyete Mamu. Eh, Mamu. E jiw. Woyi jiw yaaru takkoto dogu de immi. Yaari ɓawto. Dogu nene. J'aime bien les gens de Mali, accent maɓɓe, j'adore très bien. J'aime bien. Ah. Tangere nden quoi. Eh. Ndaron tanti ɗon sonji ɓe mawɓe goy. Honɗum faala ɗon? Haala nelan. Mi ronka baba, mi ronka son gênaki nani. Mi ronka ko faala ɗo wo ko sago tun baba. Tanti wa. Hari ko honɗum ɓe faala? Eh. Iye. Oy ɓeygu mon ɓe. He kono hey tanti. Tanti woto wara jemma ɗo nani. Hey kono hey. Hey kono. Tanti. Tanti. Papa Fula, tu as entendu? Moi aussi, j'ai besoin d'un téléphone touche écran. E jiggo no foti heɓe no yurmodiri. Tanti accami, accami talanay. Fatumata. Taliyo. Inon tala, taliyo. Taliyo. Talate. Ida talate nan. Taliyo. Talate. Faatu, yoɗɗo ɗo mi talane nan. E jonno lan talande nan. Taliyo. Ko ñande gore nun. Jiwo goo mo pita. O yalti ka maɓɓe pita. O ari janngugol lekkol. O yaari Konakiri. O tawi Konakiri wonotaako. O immi. O arti ka maɓɓe Mamun. O humpiti nene makko no nawni. O acciti lekkol. O yehi o woni takko nene makko. O danki nene makko. Ah. Nene makko waali fure. Ɗo yo nene makko faataade. Nene makko inni, "Jiwo an." O inni, "Na nene." O inni, "Yo Allah waɗu barke e ma dancike lan. Yo Allah hokkore dewgal har ko gorko yurminoowo ma. A dancike lan a acciti lekkol maɗa on. Yo Allah yurmine nene an." On kadi jiwo inni, "Nene, o taw maayu taw wonden nene." Kono ko gaynta haalugol ɗon, biro makko tawi feƴƴini. Biro makko ko feƴƴini. Woni ɗon lebbi tati tun. Allah hokkori on jiwo dewgal. On jiwo ɓay heɓi ngal dewgal. Allah hokkori mo gorko yeɗɗuɗo. Gorko mo piyata mo, mo yennata mo. Gorko no ɓutti, ah, no ɓutti. Ɓay ɓe jombindiri. Tuma o, tuma o miijito ko neene makko holli mo kon. Neene makko innuno si o jombaama, yo tabutu ka dewgal. O muñño. O yiɗa moodi makko. Ɓe yurmondira. Awa on kadi jiwo nun. On mo neene mum duwaninoo ɗon. Ɗon anndi o accituno lekkol. Ɓay non o jombitaama, o fuɗɗitii lekkol. O janngi. Allah okkori mo golle. Woyi, ɗon anndi on jiwo? Ayo, woyi on jiwo non? On no mari duwa mawɓe makko ɓen, baaba. Anndi o dankino neene makko. O dankino boora makko. E hoore ɗum ɗon, woyi, gorko mo Allah okkori mo on, o piyataa mo, o yennataa mo. Gorko on no yurmini mo. Kono baaba, jaka barki neene no foti no yurmi. Lannaali tawo. On debbo mo woni sifanaade on fii mum, Allah okkori mo ɓiɓɓe. Ɓiɓɓe yurminayɓe mo. Ñande o, ñande o jooɗo o wulla. O inna ko honto neene an woni? Neene an duwanino lan. Woyyo. O jooɗo o wulla, o wulla, o wulla, o wulla. O anta de neene makko yehi ka berɗe. O salli ko o juula, o rewa Allah, o lanɗo subhanahu wa taala. O ndaari, o tawi ka aduna ɗo, ko honɗum o waawata waɗugol? Jooɗagol o rewa Allah, yurmina miskinaaɓe ɓen. O waɗa ko mawɓe makko ɓe yamiri mo kon. Jooni baaba, ñande Allah holli on on jiwo, on taway barki no foti yo baaba. Yo Allah hollinir on on jiwo. O yii non on, o ko mi sifani on ɗo, on no yurmi baaba. Hannde on jiwo mo woni sifanaade on fii mum. Ha! Yo Allah hollinir on baaba. Oyi, onon kadi paykoy, ko Allah muuyi yo mi sifanaade on ɗum ɗo, min kadi ko mokobaaɓe goo sifaninoo lan ɗum ɗo. Haray onon kadi paykoy yurminee neene mon nani. Dankoɗon boora mon. Jiwun an kadi ɗa yurminde neene ma, miɗo yiɗa pepaade o boobo a waawataa. Paykoy, yurminee neene mon nani. Dankoɗon neene mon nani. Baaba, on jiwo mo woni sifanaade on fii mum. Ñande goore mi ɗaɓɓitay mo, haa mi yiya mo, mi holla on mo baaba. Yo Allah okku balɗe e cellal. Jaka mo no mari barki mawɓe mum, o maapataako yo baaba. Allahumma amin, amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Amin ya Rabbi. Amin. Allahumma amin. Kufru heɓaaki tanti haa bimbi nani. Allahumma amin yo baaba. Amin. Moƴƴina, barkina. Amin. Heɓa wallitotooɓe on. Heɓa wallitotooɓe on. Amin. Haray onon kadi, on yaafanto men kala ko annduɗon men bonni on gila yiiduɗen nani. Haray wonaa yawre mon. Na ɗo waɗugol on ko boni baaba. Ko fii on yi'u ko wonnon e lettaade kon ton. Arten Fuuta nani. O yi o jama. O jama kunduɗe ni ko yimɓe ukkondiri. Alaa o ko anndu, alaa o ko anndu ko. Menen ka amen ton. Ɓe wallata men de. Ka o ƴoogoyta ton. Fii hakkunde ni Allah. Ko ɗo tanti ton de. Ko ɗum waɗi men yiito. O waawata ƴoogoyde. Ko tawi ko waawata yaade ƴoogoyde. Ɗum no woɗɗi. Ɗum no woɗɗi ɗo fota ɗo buruwal tappe feƴƴa, feƴƴa yeeso. Yeeso. Buruwal tappe yeeso. Hakkunde ni Allah ko takko pika. Oy pika. Ɗo ɗo gila buru to pita haa ɗo jiyan. Ala mawde. He, ƴoogo ɓen ɗo ɗon. Ɓen ɗo ye no woɗɗi. Ay, si ko jama buy. Ko jama buy ɗon. Oui, accent maɓɓe on, j'adore ça. J'aime bien les gens de Mali, je te jure. Oh là là. Sabu kanko yo ŋaalu tun mi jento, jiw ŋaali. Kono en teɗa. Awa. Woy, Fatoumata ta tuunin conci ma ɗin dogu neene. Yaw ka gatal, dogu neene an immi. Fatoumata. Dogu neene immi dogu chéri. Boobo on tanti o ronki jamane mo boobo walinoyo. Menen kadi e onno baaba, o yi ɓe ɓe yoton ɗo, ko jaaja moodi amen. Tanti jippine sak, onon kadi doleke mon on. Hi, ko jaaja moodi an. Moodi an ko Abdoulaye Fula wiyete. Abdoulaye Fula. Ye ko tokora kaw amen e gore ɗan. Ah, Abdoulaye Fula. Ko ɓeɗo ko jaaje moodi an ni. Nam, nam. Hiɓe hiɗimi, ɓe hiɗanila. Moodi. Wallah. Ɓe jarama. Allah teddinɓe. Ko iggi laaɗon ɗo ɓe danki on ne. Ɓe danki moƴƴano. Kumbo bo heɓa ɗo lince ma tanti. Ala ñaɗande on, ala ñaɗande goɗɗo. Ye. Ananta no ɓe kiwa, ananta haala bonka. Na? Ɓe watti. Oyi. On ɓeyda ñiri tanti. Oh, tanti haari. Ɗon ɗo. Wasata ko jaɓeɗo. Tanti, hande ko kiroti falno ɗo waalude. On nani no ko wiri o? I. Wo ɓeyde. On ɓeyday ka tanti. Ñiir no woodi, nani? Aw, ñiir no woodi. Tanti ɓen no ɓe ñaama han ɓe haara. Waaw, les enfants. Fatoumata, e yaade ka dow to waale. Muɓɓinanama télé. Fatoumata e wona e mamu nga enen. Wa, harali télé, mais wuɓɓinanay mo télé. E yaade e sigon ka e wona e ga enen. E yaay. Oyi fa. Ko to jeeɗo. Woyi daga ɓeɗo yiɗo ko siwtaɓe ni yo ɓe. Ni oɗo e oɗo ko siwtaɓe jaka tanti. Woyi jaka nene bobo heɓi ɓiɓɓe 10 ko goto manki. 10. Nene goto o yalla hafu e. Goto no ye Sénégal ne. Woyyo. Woyyo dewi. Yo Allah wurnu ɓe waɗa barke e maɓɓe nani. Yo Allah ittu o sonja nani. Woyyo dewi. Baba o wino wona sonjugol lo men addani on ka. Ngaron seetinali dogu dey. Kun jiwmo no foti baba. Ko Fatoumata, e pa kun no laba. Fatoumata ta tunin conci maɗi hino niɓɓi ala ko wattoroɗa ɗo dow kaññe. A nani? Ye. O yino wondugol wurumodira tanti wona jawri jokki. Ndaari jiggo. Ayɗe kawjo koye ɓeygu mum. Venez, venez voir ce qu'on appelle amour sincère. Je te dis. Baba, joni mi anda si mi yata mi accita min kadi mi ronki, baba, mi ronki kof. Fatmata, e yaaday? Eyo. Fatou bébé, e yaaday? O nattino toon? O wannano ɓe hirande? Mi waɗanama de. Na joni ɓe ñaami ɗo. Min ne waɗa soƴƴare hirande no. Mi waɗi noon ñiiri ko ka glacière no ɗo. Ni woni kadi ma glacière no, nani ndi ko wotiri buumu ɗon. Ko ndi ka glacière e pani ma, pani, ñini woni ka glacière. Ko pani ma fete kum. Woni takko mum. Woni takko mum ɗo. Ye addoya. Dogu no. Kawortaba. Nabor Hamidou, Hamidou yaw may, may walle. Yo nabor may. Ka boto. Ko bobo an on ni baba. To so kun an hino kun ɗo. Ko ɗo woni ñamade. Appe o addoyay. Ko tolajo an on ni taw. Ko Hamidou o innete. Min kadi yo Allah hokkoran siwta, Hamidou yo yetta, ɓe dogu nen. Yo ɓe ɗette, yo ɓe ɗette, dogu nene, yo. Fi Allah yaw Hamidou. Tanti mbiɗa, on gomi no fini. Hamidou yo yettaɓe. Waaw. Solu paɗɗe nga gatal. Woyi Fatoumata Binta. Binta yi bobo an on. Ay debbo no haalde ɗon. Min taaki mamu. Taw si e yaay singol. Enen fof e yaay. Hamidou yahay. Oye seenoto. Kadi fof. Ko tola on an kunni baba taw nani? Yo, Allah wonno barke. Allah mo amin. Miɗo mari ɓiɓɓe tato. O pay ko dari no jooɗi no kun ɗo. Ko ɓiɗɗo miñal ngal ngon o feƴƴini. Nene maɓɓe feƴƴini, kamɓe kadi ne ɓiraali no. Ko mi wondi e maɓɓe nani. Allah yaafu, yaafudoɓe, yaafaɓe. Yurmi ha feƴƴiti. Ta baba ɓe mi taali noon, taalel ɗimmol ngol mi yanani. Taali o. Ah, aɗa waɗi noon kadi? Taalani en awa mi nana. Taali o. Ko ñande goore nun mi fotti e yimɓe ɗiɗo. Haden e moodi mum. Tawi ɓen no yurmondiri. Gorko on ko heɓi o okkoray debbo o ñaama. Tawi gorko, debbo on no mari ɓiɓɓe njowo. Ɓe ɓiɓɓe noon. Kono tawi feere Allah okkoraali ɓe. Kono moodi makko kala ko heɓi dankoto koye paykoy, no yurmini koye paykoy. Moodi makko lettata ɓiɓɓe ɓe. Kono ɓe hoɗi ko woɗɗi. Ɗon anndi kon to ɓe hoɗi? Hiɗon anndi ko wiyetee ɗon Kundara? E baaba. Ne. E nene. Ko ɓe Kundara, baaba. Yimɓe mon tun ne. Wayyo dewi. Nde ko ɓe Kundara, baaba. Ɓe o e debbo e moodi mum. Ɓe iwi Kundara. Woy ɓe ari ɗaɓɓere saare. Ɓay ɓe ari. Tawi saare nde wonotaako yo baaba. Ɓe sonji, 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 letti non. Letti maapi. Tawi ɓe heɓaali ko walla ɓe. Ni tawi ko ndungu. Tawi ko ndungu, baaba. Ɓe yangi, tawi ɓe alaa heɓude ko ɓe ñaama, ɓe alaa heɓude huunde. Ndiyan ari ɗon ko, hay ndiyan ɗa naata, hay tawa ɓe ka nder suudu, si Yalla jaɓi. Ye, kono muññe, kono baaba, o debbo e moodi makko ɓay ɓe naɓidi ɓe yurmondiri. Habbe noon mi holla o. Yurmeendi Allah nde. Allah itti goɗɗo ko ittata mo. Ari hollindiri ɓe ɓe. Ay ɓe yiidi. O hiwɗo ɓe inni woyi eppo on yurmi lan. Mi faala on jippi fondo mon on faamondire. Jaka aduna ko ni. Jaka mo balɗe mum lannaali. Taƴo maayaali. Ah, baaba. O debbo e moodi mum jaɓi nanande ɓe e. Jaka ɓe ni saali baaba. E baaba mi yewta on noon kon ɗum feƴƴi ɓay ɓe yiidi. Ɓay ɓe jaɓi nanude. O nene boobo fottuɗo e ɓe. Ƴetti ɓe e moodi mum. Natti ɓe Kundara. Ɓay ɓe yehi Kundara noon. Kono siforɗon ni tanti. Tawi ko ndungu. Ɓe yama tawa ma suudu ndu fof siwira e ndiyam wani. Jaka o nene boobo yaanɗo ɓe Konakiri, yaanɗo ɓe ka saare itti ɓe toon natti ɓe Kundara. Jaka nene boobo on Allah no waɗi barki e makko, baaba. Ɓay ɓe yehi Kundara. Hiɗon anndi hari courant alaa toon. Ko nene boobo on darnani ɓe. Ɓay o gayni darnude, o waɗani ɓe. Au fait, o waɗani ɓe ɗuma. O waɗani ɓe ko jalbi kon. Courant, Kundara fof tawi ko kamɓe tun mari courant. Allahu akbar. He Allah no waawi ka ba. Baaba. Konti kon faallo. On no. O ñiiri ni ɓe addude hari no sokki nani. Hiñaɓe ɓe naɓa ɓe yana saabi on. Tanti on faami? Ɓe yehi Kundara tawi ndiyan ɗan yalta e hankadi e suudu tawi ɓe jaka e danki ɓe mara. Tawi koye gatal ɓe waalata. Woy, a jaka onon yo ɓeyɗon nandi histoire honno. Onon kadi ko ni siforɗon. Min jogi, min ngari ga. Ɓerɗe yiɗo wota e ɗuɗa. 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 Woy, jaka onon e maɓɓe kadi ɗon itawi paɗɗe nder ton peti. Min ko ɗum ɗo min arata min fof. Woɓɓe no min halfino, min min halfinta gogo min yiyay wonno walluɗo men. Heɓa ko walla men mbete fanti mbete dow ga. Woy yo goonga. Joni itti ɗum ɗo. Jonnu be maɗa e. Ƴettu ɗum. Ka nder suudu. Min immo kadi min dar. Na ɗum ɗon. Jiw. Ƴettu leɗɗe be maɗa waɗira. Mirangi ɗum ɗo fof ko mirangi har no heewi ten ndiyam jam. Ka nder suudu mon. Ɗum anndi kamɓe ɓe kadi ɓe nandi histoire baaba. Woy. Woyyo. E Allah. Yo Allah okkaran feere, yo Allah okkoren feere, goɗɗo darnana en suudu ndu honno. Min no kottira no ɗon de dendira, min ittanan baafal ngal ɓa mi wawata. Ittanan ngal maranami. Wata ngal moy, wata ngal moy, wata ngal ñolu. Wata ngal ñolu. Kewe ɗaggal ɗen. Ɗin ɗon fof bonna ɗon. Kewe ɗaggal ɗen. Pinti paaji. Eyo, a nani ko kewe ɗen. Alaa ko noon e maadi ndi fof ko noon burloni ka leydi. Eyo, ka leydi. Fop. Acci haa seeɗa ɗum. Billahi wallahi. Sana enen itti, goɗɗo ittaani. Woy, e pa baaba, tanti yo. Ay ɓe ala kadi Kundara ɓay ɓe yehi. He kono o debbo ari ƴetti ɓe. Na'i Kundara. Jaka debbo on. Min halɗi goy. Debbo o yehi ne. O darnani ɓe. O gayni. O waɗani ɓe kuuran ko jalbi kon. Tawi Kundara fof kamɓe tun mbaɗi kuuran. He tanti habbe bilannaali. Iyo. Aɗa wiya taw hay. Kuuran wo kama. Fus ala, kuɓe ala. Jooni accee noon mi lanndo on neene. Oy gatal ko ɓe waalaynoo ɗon. O debbo sonni ɓe danki. Danki. Mawɓe ɓen tawi ko ɗon beloto. Woy, woy jaako ɗum jaka ɓe onon nandi. Andi yimɓe no nanda ka aduna ɗo no nanda. Menen meɗen anndi so wi men yawto men innay o, oya. Wayyo. Ɗum ka ay, ɗum kala to. Goonga. Walla o mo wawata so ino jogoya min ko yurno tammi ko. Ko ɗo Konakiri ka saare o woni. Wayyo. O annda, o annda, o annda. Hay goto mo men inni tan o yo ƴoogam. O ƴoogoy. So ko yo men golle. Ƴoogam men wo ko men yoɓu mbuuɗi. Bidon joyi. Ko waɗi ko fof hakkunde geɗal ngol. Min wata joginde o de. Ay, so fuɗɗi ɗo golle, ko noon hertoto. Ko noon yurmeten. O accata. E jiggol no foti. Ko suba o ngaddi ɗo ñaamete jowɗon ko suba o gayni o. O feɗɗo ha berne. O mo ñaadi ha kono weewi kono. Anani. Acce tun ha yaha. So yahi. E jaka ɓe yimɓe no nanda tanti. Onon le ko on ɓe maali ne. Ɓe ɗa ko ɓe Kundara. Kono baaba, ɓe naɓidi e o neene boobo. Nande yawɗo wo o hiyay tawan ko men woni. O wiyoya hey, ɗum ɗo kadi ko ɗum. Amen. Inna he ko naɓi ɓe ɗo kon. Wona sono. He, ndaron le, ndaron le ton. Miɗo faala yaade kam on sigon sabu na fii mo weli lan. O yaha hiyo. Jippoɗe kadi seeɗa. Ko toon men hoɗi. Woyyo dewi. Mi yahay ka ley fello to. La maman, elle sourit. Yen kadi ka ley fello toon. Ko toon men hoɗi, ko toon menen men jeeya. Dow ga na menen jeega. Ɗon, min yo ɗon ko esiraaɓe, ko kotiraaɓe amen jeyi ɗon. Tokoraɓe ɗo. Eyi. Ɓiɗɗo an on ɗo, ko ɓen ɗon jeeyi, ɓen ni ɓen ɗon. Men da si juulama, Bappu Fatimata. Si juulama, ben makko ɗon, ndiyan ɗan herti, woɓe hetta ɗum ɗon, woɓe men ɗaɓɓa e wonde. Woyyo. Ɗum no yurmi. Ndaaro miɗo faala on naɓude Kundara yiyon on neene boobo baaba. Wallahi miɗo wakkili. En yahay Kundara. En yahay. Ye. Ko hakku, wona ma ko men tampi. En yahay Kundara. O wi noon o neene boobo mi sifani on fii mum naane nda marɗo barki neene makko kin. Ko kanko noon baaba. Kundara. Ko Kundara woni. Kono iɗon anndi Kundara so yayna yo ngaccan. Anndi fof parti là-bas. Eyo. Kundara so yayi yommo. To on accu ɗo yawon ɗo tun yawon ton de. So yayi ton ko on accu yaade. Ɗon en yaade tun o yawon. Ndaaren so darnana yo nani. Nani. Na i? Min miɗo ɗo, min ko, min hande mi feƴƴaali Labe. Ha hande mi yaali Maali, no laaɓani on. Mi anndaa kam on Maali, e pa miɗo humpa ton. Ton no foti. Mango e leemunde. Ɗum ɗon. Mango no heewi kam. Mango e leemunde no ton. Rondagol ɗo. Woy ndaare hande on jali. Woyyo, albarka. Baaba yo. O wi noon ko arɗon ko maamu na yeygol lo men addiri on ka. Woy Yalla dandu ɗum baaba. E. Jiw, yaw to ɓe mbiya ɓan ɓe, yaw to, yaw. Woɓɓe hettaki ɓe. Woɓɓe hettaki. A joni wata ɓe daɓe men de ka cuuɗi to. E, yo Allah dandu ɗum baaba. Dande oɗo ari. Min jaabi ɗo téléphone on da. Kono. Ɓe ñaajo wata ɓe ɓe. E, yo Allah dandu men ɗum, menen kam eɗen mari mawɓe. Janngo esiraaɓe an ñamɓe sento ɓe yetta on. Nani, Saliwe. An kon ton da yaade ɗo. Ari ɗo ɗettatalam boobo may. Baaba, min yeeyata o. Ko mawɗo amen. Mawɗo yeeyi. Miɗen hiɗiri on fii Allah wooti annabiijo, nani? Woɓɓe ha daga e Jooni noon on hoolike men, ka on hoolaaki men? A weeta. Googa moye ko a weeta. Ko bunɗo. Ɗum ko ɓenen fof wondi e Conakry toon. Ka wiyete on no kam kaari. Ko mi annde ko Adama. Moƴƴo Adama Ba. Ko bunɗo. Jooni tan sisiɗa. Ko mo nulu. Kono ko menen wondidi. Si tawi a Yeytinne ara nama nama. Mi annda ɗum nay ɗo on yeeyata goɗɗo. Ɗo yeeyata. Na, honto saabi? E bammi bo may. Moƴƴo Adama ko menen ko heddi jooni. O ini ɗon baaba on alaa toon ko ñaamo ñiiri e maafe ne. Awa yo Allah, awa nde yaa ɗo. Janngo tu wonde ñaltugol. O anndi min yon chauffeur jon ara e faɓɓi janngo, mayin sigon. Min sonnora on maaro hara Allah muuyi, hara min waltali ɓe waltike men. Min sonnana on maaro, ndobbo, nebban, lobodiya, yaadon e ɗum ɗon. Min yaa min yiya leydi mon ndin. Si tawi woni feere heɓike, min darana on chambre e salon. Nani baaba? Woyyo, yo Allah. Min ngara ha min holɗon. Ɗon wiyon e ɓe mawɓe no jaka noon. Ɓe bobo e foto koy. Ala wan barke ɓe on no. Ko nene jonni min ndu suudu ɗo. Njandu ko kotirawo an. Woy ne. Joni heddi ka tumbere leydi. E para ɗa yiɗi moodi ma e. Inno ko ɓe faala ɗo. Ɓe ɗo. Ko jaɓuɗon ɗo. Mi meeɗaali heɓude fune. Mi ɓaɓe ɓeydinan ko fune. Mi lawiide ko opéré wattanmi. Awa baaba. Min ko Mariama mi wiyetee ne baaba. Suka puulijo nden Ibrahim. O ɗon koko haali ɗum yewtude ɗon. O wi sifidi kadi o inni o anndi on. Wo ɗon moƴƴi golle mon ɗen koko laaɓi. On tuma darnanen ɗo waali. Ye hari ɗon huli honno. Ɗo kadi acce ŋaawe taɓa on yinni tanti sokon baafe ɗe moƴƴanani. Onon on jaɓay ɗum. Hulɓini de o goonga no hulɓini. Miɗen faalama ɗo min yaaden, yaaden. Wela fii de. Moƴƴa. Woɓɓe goo ɗum ɓe, yaaden ɗum aran on anndala min anndala. Awa ko en gooto nani, ko fii Allah wooti annabiijo, ko Allah muuyi e yiidu. O yii ko yeto lanɗo, ko woɓɓe goo no dimmi. Après hin no ɗuuɗi, Allah ko seede. Kono ɓe noddan, ɓe ni lan ɓe yii ko yurmi ɓe, min ni honɗum yi'uɗon ko yurmi yam. Wo neene boobo no jogitii boobo pune, hino jooɗii ka laawol o alaa ko waala, himo wondi e ɓiɓɓe, e moodi makko. Min ni a'uuzu billahi. Tawi on ɗon mi alaa to, o haali. On yii baaba? Mi noddi représentant amen o, mi inni immo kisa ya yena lan on neene boobo marɗo ɓiɓɓe. Mo alaa ko waala e nder Conakry. Minen min darna e Mamou na fii Conakry. Kono pigi ɗin ko e wallindir. Pigi ɗin fof ko barki baaba. Conseil men immi men yaani on yawɗon ɗaaɗe. Hanno Allah muuyiri ni hannde min ni on arka ka amen ni arɗon ɗo Mamou nani. Ko ɗo mi jomba. Min kam miɗo mari ɓiɓɓe tato. Tori Allah yo Allah waɗ barke e ma. Allahumma amin. Amin. Allahumma amin. Amin ya rabbi. Amin. Amin. Allahumma amin. Amin ya rabbi. Barka. Amin ya rabbi. Amin. Allahumma amin. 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 J'adore la voix. Amin, amin, amin. Amin. Allahumma amin. Amin, amin. Allahumma amin, baaba. Yo Allah jaabin duwaaji ɗi nani. Na. Ɗon e jam. No hay fi ɓeyngu mo olle. Awa yo Allah ɓeydu afiya on nani e yaay. Papi bambi bobo ma. Hoɓɓe ɓen no e jam. Ko maali ɓe iwi nani. Awa. Baaba, tanti, ɓe yettude o. Jooni baaba, ne tanti walla ɓe, ko ɓe waalo ɗo, min mi yehi. Jooni tanti, muin noon boobo on jemma nani. Ko fii Alla hara on accaali boobo o wulla, mi jeeyi je Fatmata. Hara so on jaali biro ma nani. A jaɓi? Ɗaanoɗaa hoyɗaa lan nani? A nani? Awa. Baaba, jooni min kan mi yaw mi waalo. Albarka nani? Yo Allah yoɓu on nani? Ko seeɗa. Namo lanka ley fello. Ga ley fello, may joogo e ndiyan ɗan. Ndiyan no toon kono baaba. Taari, menen ko dambuɗe kowle, dambuɗe kowle. Dambuɗe kowle. Miɗo yiɗi kowle ɗen yawgol ƴaɓa ka naarugol no toon. Awa kay. Waɗi dambuɗe ko naaro. Courant alaa toon baaba? Courant. Ko hoggo. Menen ko hoggo. Ko ñagara. Woyyo. Wannamo kala menen yo toon waɗi grillage, waɗi grillage. Hoggo amen ngo fof. Menen ko ñagara. Courant ko ñagara. Yo Allah muuyu, yo Allah okkor men feere nden, nde faɓɓi janngude ɗe yaha hara men heɓani yo ñaamete mon o maaro e ko nanndi e mum ko woni ɗon ton ka meɗen. Allah newnana men, men ndaara si men waaway darnangol on chambre e salon ma chambre ɗiɗi e salon. Nani baaba? Yo Allah newnu ko Allah waawi jogitino. Ngasa julɗo Allah gooto pet inna jooni jooni o waawi wallitade en ɗum ɗon, hara Allah waɗi barki e on tigi. Allah newna men ngol konngol mon. Allahumma amin. Amin. Amen o yi'oya. Oui. Tawale. Ene ɓeeɗo yiide e yurmeteeɓe. Woyyo. Ɓe tawa ɓeyna e hawri e yurmeteeɓe nani. Woyyo. Ɓay ɗum ɗo men yaade aduna o fof. Woyyo. Goonga. Ɗi aduna day men, nden men yaade sifa ɗum. Ɗum ɗo wiyata. Yurmina goɗɗo hara addamo ka makko, addanamo ñaamete on, wallamo kadi fii fof. Men yiyaade haa Makka, haa Makka. Ɓiɓɓe ma yo ɓorno ɗo. Ko yurmi, ko yurmi ko goo ko haa Makka, kono men yiyaade, men yiyaade, men yiyaade. Woyyo. Kala no men yiiri Huseyni ni, sakko ɓe waawata. Ɗum ɗon kadi. Ɗum kadi sakkike ma, lan ni. Nene boobo, fii Allah e Nulaaɗo. Hara mo ɓalɓe ɓiɓɓe hannde, no mo ɓalɓe tantina mo ɓe Conakry hannde kadi nani. Inne awa tun. Fii Allah mi jeeji on. Yo Allah newnan en ko faalɗen kon hara on yahaali Conakry on e koye pay koye nani. Hiɗon anndi hannde hiɗon sonji kono si tawi woni on tabiti. Allah no waawi okkorde koye juwe mon ɗo hara ɓe woni ɓe njanɗiɗo. Allah okkora ɓe dewle sunna e farilla. Hara moodiɓɓe maɓɓe ɓe darnanay on alaa hara ko faɗɗuɗo. Ɓe naɓa on hajju, ɓe darnana on cuuɗi. Ɓe danko on koye juwe mon boobo ko woni Fatoumata o. Allah no waawi okkorde mo dewgal ɗeppar par. Koye jinku no fotiri noon. Hoto on taƴo mayal nani. Tanti on nani. Hoto on naɓu ɓe Conakry, bandi jatta ɓe Conakry nani. On jaɓi? On nanani lan? A en fokkiti ka fello ka. Awa, janngo si Allah jaɓi laɓɓa ko moora on nan. Ayo mooraaki. On anndi ɓeyɗo mooroto. Mooro on foti ɗon hoore nden. On jaɓi? Awa, bimbi subaka so mi ara mi lootana on hoore nden. Laɓɓa ko moora on haa moƴƴa nani. Sancara kadi kunji on ɗo. Fatmata an kaɗa moori. Woy. Ɓe maali ɓen no welammi. Baaba, ɓe ŋoñi tantina ɓe, ɓe waalo. Moodi Adama, ko bonɗo. On no welani. Ko bonɗo, ko mo mamun ɗo. Woy. Ko kam sare men anndi, kanko ko toon. Moodi Adama Ba, ko bawa e. O wi noon ko arɗen ɗo, baaba, no ɓuri ko walano ɗon kon ka yaasi. Annditee ɗum ɗon hanki ko wono ɗon Conakry. Toon. Andan no faaɗa arde toon. No maƴƴa rek. Mala, mala. Kono. Min jooni si min yahi. Iyan nan. Faaɗa wadde ɗum. Jooni noon si min inni, jooni si min yahi toon ko honto. Mais naata milan jooɗi lan miijo. Ɗum min haala no wetaade men suudu. Tanti ko. Kono. Milan miijo. Suudu amen ɗum noon toon yani. Min e honno min gerrata. Min jo wonno. Ko ñaalin ko wonɗa noddude? Min jo wonno woɓɓe wallay mi. Ɗum noon yimɓe no heewi. Hakkunde ala lawal o. Kasi muññe nani? Muññe baaba. Jooni min mi yehi. Albarka nani? On téléphone an o. Sikkam jooni ni no saabi jeɗen. O nani? Albarka nani?